so nangue fuɗi feeñi neɗɗo wonko sohli e kuura ko wona lewlowal ngal hande e ɗeɗo gure ko hono noon kuura woniri meeɗi harani nokkuji ɓurɗi jojjude keɓani kuura wuro ngo ala kuura par ce que kuura artiri min ha wonde 0 métre par ce que wonani hay kilo par ce que kuura ari Waali Dialo ha yalti ga e Waali Dialo ganduɗa galleji amen nanggaɗi e galleji Waali Dialo nanggaɗi ha jettodiri kuura ari ha toon taw galleji en darodira ɗon kuura haɗi yettahi min hamin jiiɗi nde kuura yettoto min banggueji foof par ce que gueɗe kewɗe ko kuura kala kene nafta ɓaade min keɓani kuura ɗum kam min wayno ɗum ko gantu tan kuura kam sohla mum hande ko kam liggoto foof hande noon ko mawɗum min ñaagui Allah nde Allah addante min kono min jogui saɗede nde min ɗamininoma tawanno o saaha hande tawanno Allah addi kono noon hunde ko nde Allah hoddiri wonata ɗum kam ko hoore caɗele amen hande komin gondi c'est sûr saabu fulɓe mbi wonde wiide ne wuuli yataw ka memɗo wonko min keeɓi hen seeɗa nde wonno min galano ɗum min jaɓɓimo ɗum no feewi kono yettaki e nokkuji ɓuuri ɗi wadde importaɗi ni par ce que yettaki ɗo ndiyam dañete yettaki ɗo jangguirte ɗum noon foof ko caɗele e nder hen e nder wuuro ngo nokkuji nana e quartier ji e leeɗe he ɗum noon kadi ala kadi dañani ɗum par ce que mi jogui groupe pirliɗi min caggal ma ɗo hoddiɓe meɗen arɓe walla yimɓe woɓɓe nan hen keɓani ndiyam keɓani manande courant ala ko haali noon gueɗe goɗɗe ɗe kalɗa ɗe ɗum kadi hunde mawde tampere e nder amen courant wuuro ngo alhamdulillah rabbil alamina banggue courant kam andi wawi andude dose mum kam ko liggotoɗo hen kono noon ɓe mbewno nokkuji courant o ene faible saabu jogui ko banggue fiiluji ene waɗi hen ɓoggol manggol ngol mbiyata ngol ɓuuri hewde doole kala ko ɓurtingol ko nande joni ngol dewgol ɗo premier ligne ngol galleji takkiɗi ɗi fof ne wawi ɓuuri wawde hebde jeygue fodde no hanniri ni e galleji gonɗi dow ɗi banggue kadi courant yettade wona galleji foof won nokkuji o yettaki saabu ko addi foof won premier ko haade courant nadde e wuuro haade courant tellade e galleji ene fonno tellade e nokkuji tati so tawi wuuro ngo ne waɗi banggue ndiyam saabu banni adama gurdam mum ko ndiyam ko ma jara ma lootoɗa ma laaɓa nde mbawa rewde Allah wana courant o nde ari direct nde immiɗo o fonno tan so immima suudu Allah he tan o fayto to banggue kene jogui gurdam wuuro woni forage o pour hoƴƴi jettoyaki toon goho wonɓe nder wuuro he nde courant ari o naati tan koye nder wuuro he bundi wuuro ngo nder Sinthiou Polel nder Waali Dialo naati e nder bundi kono kala leeɗe kennoɗe seraji ɗe hay goto heɓani courant ma neɗɗo immoto seraji wuuro to ara ga nde fuɗɗo sarsude amen andi ɗum ene waɗi caɗele ha yetti forage o won noon ala kissa sato ko min jogui tan ko ɗum ɗo bakane min jogui ɗum kam ene heewi tan caɗele ɗon caɗele en ɗon wonko daña kono wonko dañaka ko heewi wuuro meɗen wiyeten ko Pooli lawluɓe ngo gon ala hay courant goto forage o hoore mum ala courant galleji nan ɗo kadi ne courant yettaki ɗumen won noon hebɓe kono wonɓe keɓani aywa ko 50% tan pamata 50 heeɓi 50 heɓani minen ɗo hande to min goni ɗo so wona taw ko solaire lampa taw ko mbaɗaka solaire walla radio waɗaka solaire kala mo jiiɗa ɗo mawɗo cuhlel fof ne jogui téléphone kono minen ko ma min jiggoyo tan ko wiyete courant ko min coyno tan ne leera kono mi meeɗa nadde wuura men gotaw e courant one joni min puɗɗi hebde courant kono hay ɗum ne kadi won heɓɓe wonɓe keɓani kadi ko oɗo wiyata ko hande wulla tan janggo ɓuuɓa hande marche courant marche tan kadi janggo wasa marchude fo tan taw ene manque reglude wuro ngo ala courant par ce que courant artiri min ha wonde 0 métre par ce que wonani hay kilo par ce que courant ari Waali Dialo ha yalti ga e Waali Dialo ganduɗa galleji amen nanggaɗi e galleji Waali Dialo nanggaɗi ha jettodiri courant ari ha toon taw galleji en darodira ɗon courant haɗi yettahi min hamin jiiɗi nde courant yettoto min wonani hay 1 kilométre par ce que 0 métre minen amin jiiɗi hebde lumiére courant min keɓani ko ardi foof 0 métre hakkude amen e Waali Dialo e Sinthiou Polel ko wuuro woto Sinthiou Polel mbimi immi ko e Polel awluɓe beele minen kam min potani hebde courant no guure ɗe fof keɓete courant ni courant yettima ha e Sinthiou Polel mo ganduɗa so tawi min jooɗi ɗo lumiére mabɓe ko minen ɓe kutoro ɗo lumiére o minen amin poti hebde ɗum min mbaɗa e cuuɗi amen so wonko nafata min naftoro e ko mbasi tomi bandiraɓe tan minen kam
ene wayno min jeeyaka e leydi Sénégal. o immi ɗon o fonno kadi so immi ɗon o pari jamaɗo o yaha to wiyete Berɗe saabu wiyete Bamule ko koye gurdameje jeeya saabu neɗɗo ko wuuri ɗo foof so ɓooyi ko toon o faati eyyi toon kadi wona nokkuji poɗɗi welsindede kuura o kadi yettaki ɗon ara haw fandi mur Bamule o darti ɗon ɗiɗo nokkuji foof ne foti toppirede surtout kam gurdam banggue forage o potoji jettaki ɗon ene jogui kadi galleji telɗi dow o fonno ha toon foof o yettaki kono noon ko wonno lasli wuuro ngo ko adi banggue sincinuji ɗi ɗum kam ari haw yetti hen nokkuji wamma noon galleji kam kala ko sati wuuro ngo wona banggue to wonno wuuro ngo premier maggo hande galle foof tellini courant mum joguiɗo hen moyen e pamɗuɗo hen moyen foof sippiri hen ha tellini ene yiira hen fodde kattanɗe mum joguiɗo hen lampa muɗum bisimilla ma ala hen kadi banggue gurnam ko heddi ko waddete ko congélateur uji en ɗum kadi joguete ko jomumen